Assalamu alaikum. Hare mi wuri kem fapla landi stay do jam. Allah taw hare do jam mi tori kem natu be ka live yo sendi tan e yewtrende hande hewto yabe. Hare non en yi ko dum do ko de sattende do o mettu berne do ko tawata en habbano ki dum do ko en sikkano dum do won den yidi hande ka leydi meden. Mamadi Doumbouya be yeyi be installer ke Fouta Djalo. Plus précisément à Labé. Be yeyi be installer ke ka meden be desidi bonnugol leydi din taw. Be desidi bonnugol Labé. Be desidi undo meeda wado selludale ataka manatugol labe selludale ngallo o ataka manatugol labe natugol kankan be fokkutino yawgol kankan manin kabe be sakkori selludale wato natu kankan hande ko hande Mamadi Doumbouya be fe'animo yeso sellu balde Ousmani Gawa bawru be fe'i yeso hande be wadi koyngal makko nyama ngal hande ko labe e der Fouta Djalo be bonni fi Fouta Djalo be jodi ke do moko bab be jodi ke be bonni fi Fouta Djalo on bonni fi Fouta Djalo Allah bonnay fi modon Allah bonnay fi modon ha nyande mi torike ma Allah be himbe sikku be lanni hande kati hubindade Guinée be himbe wombe bonnude ndi leydi amen Allah mi torike ma Allah henyube juude wonde mi ala jawne de berndam parce que nyande mi jawne berndam wo sa sordiam parce que ko himbe be famata to himbe be nanata to himbe be yeta to Mamadi Doumbouya o installé ke Fouta Djalo o installé ke hande Fouta Djalo kamede o hore la Guinée kon fe'inde fo hande Mamadi Doumbouya installé ke Fouta Djalo ene on ronku ko geron o ronku ko wuwon o ronku ko wadon hande sina installagol Fouta Djalo awa on gaynali konko fokkinti non on gaynali e mudum ko billahi on gaynali few mi aray do mi wolla mi fensitana jama ndo fiyo be faamu moja ko dum hanki mi yalti mi adresi e moko babe Fouta be mi yeti be min hey kan koko wonno wadde do koko fokkinti do koko mijani don do Mamadi Doumbouya marsata yarata es do dum non o yon tunude do be tunnindo do be wadde on piji goto mi torike on mi jeji on acce wo wuwede di piji do acce mi jeji on wobbe ton yalti hanki mi hebi contact ji himbe contact bla yeti la ben heykan konko on dawolde do mi geri mi ronko konko on dawolde no mi yeti ke be yobi accu be jabale donc fiyon faamu modda fiyon andu modda Mamadi Doumbouya e hore koko on wadde e hore Guinée be ben fof e hore koko on wadde do fof tawata ala hande ko yata o jo'ina siège makko en sinande Fouta Djalo si wona Fouta kamede dakkali dawadi hande no jodi no yikani Mamadi Doumbouya yeso be bonnude Fouta Djalo e kono hersata ko wallahi on hersata mi torike Allah yere mi do yotike o mi ala jawnde bena parce que nyande mi jawnde bena be yimbe be famata ko me on be c'est-à-dire be acce ko be duwa ko wadde be wada ko be duwa ka c'est-à-dire be ukkay on yentela mi yeto on jikku Mamadi jikku senerde kambe be ala inugol ko test be ala go inugol be essaya on be ala innugol dum do be ndare on si marsa e masi marsata be jetta on no be jettiro be ukano be ukkiro no yaltiro yoyel samfu no yaltiro be haaja kay mudum ene fewndo ka fewndide ndo ko leydi ndi satti do hande be wawi yaade be jo'ina o siège mabbe do e der labe ene ido ngandi ko Mamadi Doumbouya ko hawnde o fokiti c'est-à-dire o lanni installade o lanni irude koyde makko den e der Fouta Djalo kadi undo siko ala giselu dare be goddo hattan pullo hattana wadde dum do kala ko innete gandal pullo Fouta kala ko pullo Fouta de marri daraja be tappay mo yana leydi kambe be wada don ko mabbe kon e kono si on jodi kedo moko babe Fouta si on jodi kedo habe bonni kamede ko onon halfinabe Fouta Djalo be atoto nisude ko onon be woni hersinde ko onon be woni wadde dum do wana menen tunde be huwi on do onon kadi on jabi be huwi on do on bonnani men hidon bonnande kadi avenir bibbe amen araybe be dum do e nganda dum do ko hawnde hadata e nganda dum do ko hawnde anata kono non sikube be combat men décourage ke ma men accireni ma men walli be famale hay unde to wallahi combat ko nini o fuddino ko nini non go jipiro meden fuddi ko nini non nangodirto be do ko nini fewteten face à face e Mamadi Doumbouya fewno ka fewndide ndo fiyon fam moƴa fiyon andu moƴa ko wallahi mi torike Allah c'est-à-dire on ala famude ko on no zuude idon zuude do hore belde labe idon zuude lo ko zuwetake idon figirde lo ko figirtake idon ebbude do piji di marsata di yarata yeso few aray non fiyon fam moƴa
CNRD ko be holli meltanko ko be holli yiltanko ko be holli do ko be sorni juuto ngay daɓɓawol Mamadi Doumbouya pottoto élection libre et transparente waɗete ka leydi meɗen si tawi ko ɗum wonno manipulirde jama o c'est-à-dire hari Mamadi no yurmaynolam kono joni o yurmatalam few Mamadi hari mo yurmaynolam few kono nini o yurmatalam few ko wallahi nini Mamadi Doumbouya alalan yurmude o alalan yurmude few mais si Allah jaɓi o hiire gite makko ɗen o hiira gite makko ɗen si Allahu lan no jaɓi wakkilo ɗen tun torare Allah nde joni nde juuɗe meɗen wallahi Mamadi Doumbouya o hiira gite makko ɗen mi torike ma noon Allah yimɓe ɓe wonɓe ɓen toujours hakkundeji amen wiwɓe ɓen ko menen goto tawata ko fenade ɓe woni mbunu mi torike Allah yaltimɓe fof meɗen hakkundeji meɗen ɓe yaha few on jooɗike ɗon jiiɓi Fouta Diallo on jooɗike ɗon bonni fi Fouta Diallo kon to ɗum ronko ton bonnoyde moko baɓe ne jooɗi almamiɓe ne jooɗi imamuɓe ne jooɗi intellectuel ɓe ne jooɗi ko tawata hiɓe suti ndi kuddiɗo no yaade hoore hiɓe lendi hiɓe fanki budiɓe jokkiyaji maɓɓe onon ko mbo accanton hay e goto on accanta awanu mi wolanaw ɗo nun konko wonno tafude ɗon konko wonno wifude ɗon konko wonno gerude ɗon fino ɓantora gereteɗi ɗin fof profite ko profite non waɗe ka les coups d'envoi arrive mi wolani on non si tawi on sikkiɗo Mamadi Doumbouya jooɗike on fama lay hunde Mamadi fop sikkuno ko neɗɗo fewɗo fop sikkuno Mamadi Doumbouya ko neɗɗo kelluɗo jakam Mamadi ko zérojo ene onon on sikkude menen komin feytuɓe min jooɗoto min mbiɗa kine hunde ko Mamadi waɗa ko faala ka leydi meɗen on famale de trompede moƴƴa so on sikkiɗo min fanka meɗen gandi pasam meɗen jog sila ɗi ko ɓe won ɗon wujjude ɓe ara ɓe suuɗa ko ɗon min suuɗi ko ɓe won ɗon wujjude ɓe ara ɓe mara ko ɗon min suuɗi ko ɓe won ɗon suuɗade ɓe fellita ɗo ɓe suuɗi ko ɗon min suuɗi ko ɗon min jooɗi meɗen sutiɓe awa holoɗe heɗɗo ɗon CNRD ɓe yanayi ko neeɓa kadi si Allah jaɓi min sofinayi ɓe ha ɓe fayta hoore maɓɓe Mamadi procès makko no arde le procès de Mamadi mo yeyan ko haray ko ɗum wakkilo ɗen moƴƴa ando ngo jippiro meɗen jama on go'o hino sali ngo jippiro meɗen gollanna sina ɗum hanno jon neebi ko landude Mamadi Doumbouya neebi ko gayndude maɓɓe mais vi ke ɓe accude falimawa ngal ka yitere maɓɓe ɓe yaha ɓe suto teleking maɗum leeɓol ngol maɗum kuɗol ngol ka gite goɗɗo jooɗo ɗe